Salaamaaleykum. Il y a quelqu'un. sa tête vraiment hande mi weltaki. ko woni kadi en ji vidéo goto nana circule mais vraiment DJ Doudou nanmi dum de dum jaayi kam. ɗum jaaki yimɓe heewɓe no jiimi ɗum de tomi wona Amadou Diallo wallahi ɗum metti kam. ɗum metti kadi yimɓe heewɓe ndeysan iblis le boni golle yaawi fo ɓuri ken mais vraiment manda baɗum mais baɗum mo waɗi ko ñakki fayni ndax nden ɗo ƴettiri foto jamuru pour tan yidde bonnude nguru Amadou Diallo mais pardon DJ Doudou mais comme ça holko ɗetemo ko o itti ko rumtande waaji o wondata e debbo o. Astagfirullah. La ilaha illallah min de minaji. On va le juger. mais vraiment enen en jogui ko kabɗen ko heewi ko wona e nder koye men. mais vraiment kal biɗo vidéo ko Amadou Diallo yo andu ɗo ko fenade mais vraiment baɗu ɗum o yo andu hande e gona hesɓe réseaux sociaux o. mais so neɗɗo wiino bonnano jooɓiri duwaw jignaɗo kewɗa ko bonirede an biyo aɗa bonno o. mais vraiment oto cikke hande renndo ngo koko ɗani min gonta jabde hay goto ene bonna hay goto e nder leñol ngol. te et puis min gonta jabde neɗɗo mo gandanɗa ko nanaɗo e nder leñol ngol ene bonnana ɓen ɓe gandanɗa hoore ma woni fasiraɓe mum ne tawno. mais vraiment hana yimi tan pakko leño waɗa duwaw. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Diallo nam mbiɗa hollum mbimi hollum mbimi ndeysan parfois yiyata gorko o yiɗa debbo taw ala doole o ara ñaga jinnaɓe rewɓe calo mais pourtant ɓe callira hinda gorko o wawi joga debbo de ɓe mbatti haqqille maɓe tan koye dañƴo mais pourtant konko mo alama ɓe calli hokkuɗo on wawi resde debbo arsugo mo udiro ha ɓuura dañƴo ɓe mbatti haqqille o ɗum tahi neɗɗo yo andu dañal wonko junggo Allah arsugo ala so ummirtama gorko so yiɗi debbo so debbo ni tan rokki poftoɗa he ɓeɗom haalama koddiɗo bonɗo hay yewede ɓuuri ɗum sibo ko ƴakki jala e jambere hoppata guerte cahaɗe he heɗom haalanma hoto rewo beelom fittano joom suudu ma ha serruma e jignam ma hoto jowdi aduna jarane ha jeeya ndimago ma Diallo nam mbiɗa hollum mbimi hollum mbimi ndeysan aduna wona haydara par ce que yeeɗi yimɓe ɗin ne jaata goto dañen jawdi sikki dañi foof o hokkamo yadanowo walla jiiya neɗɗo tikkat neɗɗo sababu no jawdi mum walla jiiya neɗɗo yiɗa neɗɗo sababu no jawdi mum mais kala tikkat neɗɗo sababu no jawdi mum anda tikkinumi mere ngam jawdi aduna wona haydara jawdi aduna wona haydara e boy Diallo fotam jaarine école boy an ko woni an te eppi an ko mbiyata totam yaadema ndax an a janggata opéra janggomi jangga heɗom haalanma ko tiɗɗa hoore ko foof hoto salon yimɓe tato jignaɗo ma ceerno ma joom galle ma saabu mo tonggui dasi ma arte tappere jomum so jaam haalnima caliɗa ma boɗe haala nana niga nena murani niga baba murani e komi jurmodero accudero mamidero samin karta mamidero sa addi balamidero sa addi ruwamidero sa addi treble dero keur mamidero karode ko si mamidero niga sommi hande nomi jeewa konngol jinnaɗo saabu jinnaɗo ko hayre jaga wajur ko hayre jinnaɗo ko hayre jinnaɗo ko hayre Diallo nam mbiɗa hollum mbimi hollum mbimi kala debbo kewɗema ñagude on yiɗama ndax debbo jinɗomo ñagotamamo ka ala te forçatama Diallo nam mbiɗa hollum mbimi hollum mbimi onon rewɓe ko tawi ko mbawa yurmade worɓe des fois wondata gorko mais laaɓi a yiɗamo de mais welma ko ñamde kalis makko e tardindemo mais ƴeew ndeysan wonno gorko ne yurmini so yiiɗi foof ne jarani ɗum nelduma kerdi ɗetta kerdi makko noddamo jiɗɗa o mais ko tagi an gorko a wawi ƴewde jiɗɗomo ɓuuri mo jiɗɗa o Diallo nam est ce que ɓiɗɗo no wawi yobde yumum ɓiɗɗo wawi yobde yumum non ɓiɗɗo wawi yobde yumum mais wawi wadde fodde e jignaɓe mum Allah walla ɗum Diallo nam mbiɗa hollum mbimi hollum mbimi ndeysan ƴeewa aduna sa dañi mbi ɓinguel amen nana sa wasirami mbi ɓikkari nana ɗum tahi neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri yummum
Diallo nam est ce que debbo jiɗɗoma ne ñaagoma est ce que debbo jiɗɗoma e ñaagoma debbo ne wawi yiddema ñaagoma ene wawi wasi yiddema kadi ñaagoma mais debbo jiɗɗomo ñaagota on ka ala ma andano encore ko mbar debbo jiɗɗoma ko noon wayi grand akaram nogam sormi wona leccirame gom keyɗuɗo sabal way ummo ɗon so mbiyam ni mbiyon jurmi kino way wadde mi ɗon wayo ummo ɗon ni ɗon mbara jiɗo tan ko gujju ɗon way wadde ɗon wayo he heɗam haalanma neɗɗo foti ñagade addu ko gueɗe tati wonde julɗo cellal duwawo jignaɗo sa dañi ɗum a dañi foof par ce que kañum woni foof Diallo nam mbiɗa hollum mbimi hollum mbimi yidde ne weeli mais kala kulubinaɗe ha woppi ko yinno nden yidde mum tiiɗani Diallo nam gorko suuɗi debbo no waɗata gorko suuɗi debbo no waɗata gorko suuɗi debbo hollittu yettina wasa moftude ɓerde mais sa heeɓi debbo powama so poɗɗa fowdemo ɗo mbasa rewde beelam fittano makko ha ɓurtina so poɗɗa fowdemo ɗo mais anne debbo noon gartira haqqille ma ganda jiɗɗo mo noon Diallo nam mbiɗa hollum mbimi parfois finat rek jiya neɗɗo tikkanma tawa waɗanima haydara rutto jagga hoorema e makko mais pourtant aɗa rewa caggal makko aɗa wernoma pourtant wawi waddema ko wonma gode mbasa ñakki horma fulle quoi par ce que neɗɗo jogo fulle e hoore mum silaɓe sappo Allah mballe kam min ko jibinami ko meeɗa yiɗɗum hande touba goɗa ndeyam mi witam min tan yiɗi min kam mi meeɗa yiɗɗum han tan wa ndeyam sappo Allah mballe kamen min ɗum ɗo joni hol nafoore mum holko ɓeyda mballe kamen min mi anda he heɗam haalanma neɗɗo so yiɗimo teddinimo hoɗa tan ko yiddemo teddinama ndax neɗɗo mo hokkanima respect fo wandima ka neɗɗo on jarani kadi tampe gueɗe mum ndax yidde ene weeli ha ɓurti mais andude hoore mum ɓuri ɗum welde Est-ce que Belrico? Yeah, never became what I go. Never became what I go. Even and do what you me tardo. Come music where you know me. Watch I'm on me for me tardo. Coquido lerni yoni. Even and do what you me tardo. Come music where you know me. Watch I'm on me for me tardo. Coquido lerni yoni. Diallo nam ko mbiɗa e dewgal ko mbimi e dewgal mbimi gilli joni ne gooti mais gilli joni comɗa koye jowdi daga wondata neɗɗo ala fof ka waɗanta ɗum aduna jowdi ma usore ko jaffoma nda jowdi mi wijiri jowdi aɗum wona kañum woni dewgal a dewgal ko sunne farilla nda jowdi towma e nder galle ɓuuri jowdi mo towɗa e nder galle koye miijoji debbo hesani ñagat hokkam dagam o wimo muñantama ko so joni jawdi yalla jogi mbadi machallah mais hakkille o ala somi yalto fer ko pala ko haali sawna fala no jawdi wonno nde so wimo seere softa jala hande no yidano sakka joni to haalis ala andu ko funti so huccitema wi bagu nala ngande fundi ko tampere muñan mo seere ay so haalis e wonko seede ɓe mbima barke famda rate wonta seede nati welde ñene foko cerne mo ñago yo seede muñan mo seede ay so haalis e wonko Il faut nous réfléchir. C'est on parle, c'est la vérité. On parle, c'est la vérité. École Magama, ça ne marche pas. Il y a des enfants, n'est pas djangé, n'est pas wabé. Il y a des enfants, n'est pas djangé, ça wabé. Regarde, palanté de là. Regarde. Ay Penturo, monsieur Krangi. Il est doubi. Penturo, il est année. Il est 10 ans, voilà 4 ans, voilà 12 ans. Ça ne marche pas. École Djangina, on dit pas que nous
heɗam haalama ndeysan ɓe mbi aduna won koye gasi wodde nana feeña yimɓeɓe ƴewta neɗɗo ɓorto film nelde yimɓeɓe ganduɗom hanke ganduɗom heccaki ruttone bonne inde nde kono noon yo neɗɗo artir haqqille mum aduna jarani haydara he heɗam haalama kono so fini to wi jaati ummay ma lelto andu cekalagal bonata taw jamfu tawaka heɗam haalama andu goni yontede wona wonde oto joɗɗo wona ñamde ko weli wona ɓornade cewti jooɗi yontede woni suurde bandum ñamminde miskine ñamminde bandum ene fijje bande en ɗum woni yontede saabu janggo aɗa jogol lelnede sara bande en yimɓe tata jogol setnede moƴƴere kono noon tille hoorema heɗam haalama tenkowo haɓata tenkowo lurna jikku wawa muñji so are galle fijje sukaɓe mais tenkowo so haɓanama yo andu sa ari o wiyama ya dimte londe ƴewne jardata ni jagge langal mais tenkowo so haɓanama yo andu da anade sal fomodira koyɗe elle garɗo ƴamte heɗam haalama sa resdemo saabu dewgal ƴew jiɗɗomo hoto ƴew mo jiɗɗa o ndax jiɗɗomo ko wawi muñji ko mo jiɗɗa o wawa muñantemo ɗum